kelle mani jamfa kelle mani jamfa mani lewru octobre kala nde yonti hakkillaji duttoto koye gorko jambaro nam ko duuɓi 36 tan o wuuri kono noon inde makko heddimi e taarika ha abada lewru octobre ko lewru Thomas Isidore Noël Sankara. Thomas Sankara koye lewru mum gonɗen sabu koñi 15 lewru octobre o warano en mbaɗino windande hollirde hol gonnoɗo Thomas Sankara en mbaɗino windande wonde e bollol ngol o haalno so Addis Abeba ko fate ñamale Afrique hande eɗen gara e hunde e konguɗi ɗi Thomas Sankara woppirno rendo ngo woni hende o haalno e yeeso François Mitterrand e jillu ngu wanno toon to Ouagadougou wuro lamorgo leydi Burkina Faso woni hen ko haalno taw o huccidirno ko e jayniyankoɓe won hen ko haalno to koye batuji aduniyankoji goɗɗi kono kala hen konngol ina heddi e taarika holko Thomas wiya so debbo lengi ko honne seere so debbo lengi faloto nange so gorko lengi faloto nange file bombayla ñande 7 mars hitande 1987 to Ouagadougou Thomas Sankara ñande hen hawre ñalawma rewɓe holliri wonde wellitare rendo timmude wodata so wona tawa debbo rimɗi naam mi natti yidde yiide rendo ngo e nder mum ko ɓuri feccere nde ina ɗawa konngol miɗo nana sawlago e nder deƴƴere maɓɓe miɗo tina rigago e nder ƴuuñugol maɓɓe miɗo ejo dilli filñitare maɓɓe miɗo fadi ete mbeɗo jottori nden ɓesnore filñitere nde ɓe jogori holliroyde sembe mum e nundal jaltowal e tekteki ɓittaade ɗum wonno koye ñalawma rewɓe 7 mars 1987 duniya ko jeere gadden ko dugre gaynuɗo maya e ko fati e ñalawma mawningol ladde walla leɗɗele e conférence internationale ko yowitino e ladde 1983 to Paris Thomas Sankara ne huccite tubakoɓe kon ɗum o wi bonnere laamu colonial bonni laddeli men enen Afrique naaɓe woppi en e jeerede tawa ala to miija yobde nden bonande ngam ɓuri men janggo Thomas Sankara kadi haali e lewru novembre 1986 discours mbo waɗe yeesa François Mitterrand ina arnon jillu to Ouagadougou o wi alay sago paamen ɓural wodanta rendo men so wonande ɓurneɗen gaddinaji ɗi wileɓe jiituɓe fandare goni e etade fawde e men hakke duuɓi 20 joni kisal wodanta en so wonade caliɗen ñemtinde gaño ɓamtare wodata so wona ngol bedol taƴe alay sago kuɓɓen pooye hoolare e nder hakkillaji ɓiɓɓe men gandi nenɓe ɓe gonino hanki tugnorɗe ete ɗum ina wona hande ina wona ha janggo ngawen ɗamawu e nder ɓesguji men toma yeeso François Mitterrand ina wanno jillu to Ouagadougou jamfa Thomas Sankara ina jokki ha hande o wi caɗele ɓurɗe mawnude ɗe kawrumi ko mahade yimɓe ɓe e hakkille kalifandi mentalité coloniale ko leydi France halfuno en nam woppiri en wone jikkuji e gaddinaji enen cikkuɗen ko heɓde polgo e o aduna tan ko ɓural men tan ko
ko wuurdude no farayse wuurde ni, wuurdude no faraysenaajo wuurde ni, ɓurɗo wonde galo no wuurde ni. ko ɗum woni sababu waylo waylo mo jiɗɗen addude o e Burkina Faso heewi caɗeele e tongi sabu wasde en faamede. Jabuwol fewde e jayniyanke Amérique e gotal e namde mo. O holliri wonde kanko Thomas Sankara miijo wellitare ndimagu wuurde e doole mum haɓaadi kalifandi cuuɗindi foti wuttude rewa ha worgo, worgo ha rewa ngam ni yawta keeri men. waɗi noon ko ɓesguji Afrique nana ɓeydi yaha lofaade e nder caɗeele te ko kamɓe jiidi muuyaji gurdam kamɓe koyɗitta ɓuri janngo coynaade. o haali ɗum koye conférence de presse ɗum wanno koye lewru août 1984. so debbo lengi faloto nange so gorko lengi faloto nange file bombayla. Thomas Isidore Noël Sankara wi en ha joni mi famani holno Jonas Savim mbi mo Angola e Pito Bota mo Afrique du Sud holno dokkira wellitare ñaagde e nder bore leydi France labadi cenidi ɓe moddinidi ƴiƴe meeje takkude e juuɗe maɓɓe kamen koyɗe maɓɓe fof. ɓen jaɓanɓe ɓe ɗumni kadi ko kamen tekki ndondi nden bonande so ɗo so bange goɗɗo so hande so jamanuji garoji. o haali ɗum koye lewru novembre 1986 taw mbo hucciti e François Mitterrand ina arono jillu to Wagadugu. Thomas Sankara ina jokki haala ha hande waytanade Afrique. o wi sabo e doggol leƴƴi aduna ɗi min jeeya koye ɓurɗi tampinede, min gondi min mbaati min gonta jabde e abadan haɗede abbere ndimago e nder lowre ɓurde famɗude e o aduna. wonde Thomas Sankara gote jayniyankoɓe namdi ɗum holi an o wi haalde hoore mum weeɓa sabu ko gonɗa ko a wawa wiide yo yimɓeɓe jiiri ɗum hono noon. ina woodi fannuji tati wodde no yimɓeɓe jiirata ma ni, no jiirata hoore ma ni e no Allah watma ni. kono won gonga lombiɗo hakkude ɗe jiyanɗe ɗi. ko laaɓi ko tan min komi sikare eɓɓoje pellital e fimde janggo mbawɗo ɓurde fewde. ko heddi ko noon ko tarik ñawata en holla en holi enen. wonko haalno to Harlem o wimami hollire on wonde miɗo heeɓi e haɓade kalifandi caggal jimandi ete miɗo ñaago on nde ganda toon ɗum wona kecciɗo am ɗo. o yaltini pistolet o wi woni ɗo ko kuri tigi kono ko ngam haɓade impérialisme. finnitare amen ina teske e araray amen, leydi amen wayli kadi inde. eɗen poti weltade e wonde ɓaleɓe Afrique naaɗe won e ɓaleɓe ko hulɓe deedi ete nani gonti wojja ɓalwaɗe. ciftoren wonde won e waɗoɓe politique e Afrique ciftorta ɓalejo ina woodi so wonande wiya ko janggo woni suɓgodi. eɗen poti wonde ɓaleɓe wondiɓe ɓaleɓe jamma mum e ñalawma mum. kono eɗen paami wonde hare men ko hare mahtade. min namdaki yo aduna o fewnditi wodana Afrique. min mbi tan ko ɓalejo ina foti janginde windere nde teddungal e kaaray siragal. ina moƴƴi kala ñalawma mo woni e men fof watta hakkille mum e gueɗe ɗe. kala ɗo dariɗen eɗen kaala won ñukintoɓe goni ɗon ina nawtana waɗɓe ɗum ko kalaten, kono ɓe cohlani suuɗade. ɓe cohlani kadi suudde ƴellitirɗe maɓɓe
sabu so ɓe gaddi microji maɓɓe ma en kalto hen ɗum ko kalaten ɗo gande so rendo ngo jaɓi darade kalfandi signat. Kono Thomas tumude heɓi nde laamu wayli inde Burkina Faso wi jeeyaɗo e nder leydi ndi wiyete ko Burkinaɓe, so debbo so gorko so keewal so teelal ko Burkinaɓe o wiyete. Nden badana Léopold Sédar Senghor sabu mum jangude tubankore wi ɗum ɗo cellu ko Farayse jaɓani ɗum Burkina najo foti wiyede ko on Burkine. Nde Thomas Sankara ina jaabo Léopold Sédar Senghor o wi min mi winda nani Farayse naaɓe, mi haala nani Farayse naaɓe, mi laamanaki Farayse naaɓe, ko dañmi e Farayse fof ina moƴƴi, mi inna nani Farayse naaɓe, innanmi ko Afrique naaɓe, innatmi inde Burkina Faso koye Afrique, lelnatmi ɗum koye gaddin ɗemde Afrique. Yetete ko nati duniya ko jeere gaden ko dukre gaynuɗo maya mo juwi geeji yolo tari ɗum fo maya ɗum